aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo suba kaltine hande koye ɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jittake e lawol gotol calminama juura betta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗon boro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde baba Moussa Niawa baba no subaka waɗi no weekend o waɗi alhamdulillah weekend o ɓennama dow jaam suba o sona ene joni ganduɗa ko Dakar ne jokki janggue 19 degré gueɗe baɗe noon yettude Allah e julde rasulu sallallah alayhi wa sallam yettude nene baba halifaɓe diine kono kadi ya heeɓiyankoɓe men nder e bowalidi kala ɓen suuɓiɓe Piindi TV gam humpito en gatti tigui ganduɗa kuptinandeɓe oɗon aadi roɓiɗo jaydeji numéro 1 de la semaine noon tigui ko ɓuuri tengtudande ko noon tigui ene wayno oɗon deuxiéme phase mo ganduɗa ko train express régional AIBD Diamniadio ene wayno noon guddidgol makko walla mbiyana on cérémonie mo ganduɗa tigui waɗi toto Diamniadio ene ɓuuri artude nder jayde leydi Sénégal jayde l'observateur udditidamal e oɗon subaka hande ko noon tigui jayde feccere média nde arti tigui koye alhaali ɗin dossier ji ɓutti ɗi ganduɗa tigui lombino ɓerɗe ɓesgu Sénégal kala ɓe mbi ko dans le secret des dossiers du doyen des juges oɗon dossier mo ganduɗa tigui alhaali ko peɗɗinɗa lawol mo Bouga Zeli alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko dossier Guy Marius Sagna Assane Diouf kamɓe Clédor Sène ɗin dossier ji kala ɓutti ɗin ɗi ganduɗa tigui ay goto anda to homi taw walla mbiyanna justice soit waɗede no hanniri ni foof de ganduɗa kay ko nena taballa on tribunal de grande instance mo Dakar caggal kan ɓe gatti ganduɗa kayya koya longue détention ganduɗa kayya ko 581 dossier guerre contre les longues détention ɓen ɓe ganduɗa kay ko dumbaɓe duuɓi kewɗi taw kay ko ñawetake goppetake ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde yusumaji gen jayde besbi ko wi besbi le jour arti kay alhaali oɗon rafi mon mo ganduɗa tigui hay so tawi coronavirus ne waye kono oɗon rafi de ene jokki wadde musibaji ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ko wiyete cancer noon fannuji kala ha tenti ganduɗa kay cancer faade ɓeɗon rewɓe cancer du sein dawte ko nduɗon endu ñawata ene wayno ɓe garti hen noon no hannirta ni e wiide mabɓe sappo e goho ujunere pawɗi temedde tati e sappo e jeeɗiɗi ka ɗum noon ko kala hitande ne waɗe recensé ɗo e nder leydi Sénégal woni noon yogue pelle ɗe ganduɗa ko tambiɓe alhaali ndewago ko tambiɓe alhaali habde oɗon cancer woni sababu tigui ganduɗa ko darade laggal gam kay rewtude oɗon rafi kono kay hirjunoji e gueɗe e baɗe noon caggal kan ɓe garti appel de line cultiver la paix ganduɗa kay ko jaam hakkude men jaam duumiɗo ɗiɗon daneji ganduɗa ko ziyarto to Yoff Layene ɓe garti hen hanniti ɗum ne tawi nder halle mabɓe tatan jayde le soleil ko addi ko noon tigui ɓe garti koye lancement oɗon deuxiéme phase du TER par le président de la République son excellence Macky Sall ɓe mbi ko le chantier livré dans 17 mois ene woni noon ɗo e lebbi sappo e jeeɗiɗi ɗeɗon golle ma gasno hannirta ni e wiide ɓeɗon jayne koɓe le soleil ko linéaire mo ganduɗa tigui sappo e jeenayyi kilométre ɗum noon tigui woni ganduɗa kay ko jutgol makko kono kay wonde gare mo dernière génération taw kay ko gare Pattam Lamo to Bowolaɗe ngal Blaise Diagne yagal kamɓe mbi ko 7 rames supplémentaire wonde tigui 5 pont route ɗum kay ko ganduɗa koye passerelle goɗɗo mo ganduɗa ko piéton e wonde kayya Aissata Ndiaye 45 kilomètre carré ɗum ko réseau hydraulique gam kayya ɗeɗon diƴƴe ɗo mbawa rewde no hannirta ni kono noon ɗeɗon golle kala hundi ɗum ko temedde 2 milliards koppareji men CFA ɗum de ganduɗa ko latoto oɗon tronçon AIBD ganduɗa kay ko Diamniadio taw kay ko train ji kessi gam kay oɗon deuxiéme phase jayde quotidien le quotidien koye kaɗon ɓe garti ɓe mbi ko terre des ambitions ene wayno noon ha joni ganduɗa ko projet ji pattam lamiji gam kayya ɓeydude dowlinde leydi Sénégal kono kayya ɓeydude ɗiɗon train ji e oɗon TER train express régional beele de tigui ne wawa yilloyade e nder Sénégal hayso tawi ganduɗa ko wawi yittede wone diwnuji kono kayya nata diwan mo Thiès kamen Mbour ɗum de woni eɓɓore walla mbiyana yiyande hoore lendi président Macky Sall wadde ɗum prolongé oɗon train express régional caggal kan ɓe garti Boubacar Camara président ganduɗa ko PCS jenggu tabak o arti ko habitation formidable mo ganduɗa tigui tawi ɗon nder leydi Sénégal ɓeydi ɗo wadde renforcer démocratie men hakkude julɓe e hefreɓe hakkude ganduɗa ko galleji diine certuɗi kono de foof ene tawe ɗon ganduɗa kayya guuri taw kay ala caɗele no hannirta ni ɗum ne tawi nder hello jeenayyi ndeɗo jayde Madiambal Diagne vox populi ko vox pop ɓe gatti koye kaɗon landa yeewi askan wi ɓe mbi ko caggal nde Benno Bokk Yakar ndentuno to e gardogol ganduɗa ko Moustapha Niasse mbaɗi tigui batu gam kay heɓana ɗiɗon sumgoji législative ene wayno noon ngol ɗo ko oɗon coalition yeewi askan wi kañum ne tigui waɗi sonné oɗon mobilisation rentini tigui ɗiɗon troubaji mum kala beele de heɓano ɗiɗon sumgoji législative tijjaɗi ñande capantati go lewru juillet ɓe mbi noon ko ɗiɗon opposant kala mbaɗi visé ko ɗon inscription massive ɓeɗon sukaɓe kala yo gar bindito ganduɗa kay koye ɗiɗon sumgoji beele de mbawa tigui ganduɗa ko jogade konngol e nder leydi mumen ɗum ko révision exceptionnelle des listes électorales ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde vox pop ɓe garti noon e natal
dental makko kanko hore lendi ɓe mbi ko campagne via le digital ganda ko jokko ak makki le président se connecte aux populations wadde tigi ganda ko o feere ngam kay wawa hardude ɓesgu Sénégal taw kay ya koye ɗeɗon bogi karala kese non tigi Moussa Niang bindogol ngol e lissuji fuɗɗima gila 3 mars oɗo mo ɓennuɗen ko tan yillitade kadi kala mo ganduɗa oɗo saaha windaki walla yeehi no tawani hen inde muɗum ne wawi ruttade Moussa Niang windoyo walla ƴeewoy no watta ha anda inde mum ɗo woni oɗo saaha saabu heewi no ɓe ganda jeehino kono jiyani indeli mumen e lissuji ɗiɗon walla bureau de vote uji ɗi ponno wotirde ɗi Moussa Niang jayde enquête koloski enquête oɗo subaka ɓe garti koye oɗon deuxiéme tronçon mo ganduɗa ko TER ɗo ko adi 2024 ne wayno noon ganduɗa ko ɗum noon ma yuɓɓinno hanniti ni copraji jaltinama kono kayya ɗeɗon golle puɗɗama e wiide oɗon directeur mo APIX ganduɗa tigui ko Mountaga Sy deuxiéme phase du TER mo ganduɗa kay ko 207 milliards copraji men CFA ɓe garti hen oɗon terma yatto to Mbour yetto to Thiès Ousmane Dia représentant Alstom nguɗon no gomo wi ko déjà plus de 3 millions de voyageurs ont emprunté le TER ene wayno sen jay tigui ndew uddita ha joni noon kene tolno e million ngaji tati innama aade taw koy ko ɓesgude Sénégal ko wona ɗum kay men keeɓi jolde oɗon TER walla mbiyanna ɗannorade oɗon TER non tigui jayde las ko wi las ɓe mbi ko le temps de l'action et des réalisations continue ha joni ganduɗa ko hoore lendine jokki tigui ganduɗa ko wadde golle payɗine gam kay ya leydi Sénégal darnude tigui ɗi ganduɗa ko ɗiɗon projet ji pattam lamiji ha tenti tigui oɗon TER ha joni gam kay sembitinde oɗon fanno yaha gara leydi Sénégal ɗum ne tawi nder helle jeeɗiɗi ndeɗon jayde las caggal kamɓe garti koye oɗon congrès extraordinaire mo ganduɗa tigui ene tijja ñande 12 lewru mars ganduɗa kay ɗum paɗen pur ngalɗon walla mbiyanna kaɗon landa vers une vaste chamboulement ganduɗa kay ko gueɗe kewɗe koɓe ɓeydata e kaɗon landa walla mbiyan koɓe gustata e kaɗon landa gam kay heɓanaji kokogoji paadi jeyde les échos hewɗo subaka ɓe gati koye ɗiɗon seppoji ɗi ganduɗa tigui leydi Sénégal wuuri ɗum e nduɗo lewru e nder hitande nde e ɓennude 2021 mars les émeutes 2021 ɓe mbi ko le destin tragique du jeune élève Djiby Kandé goto mo ganduɗa heeɓino ganduɗa kay ko wasde junggo mum e ɗiɗon tigui ganduɗa ko seppoji lewru mars taw kay ko candidat baccalauréat wonno e nder ndeɗon hitande ɓennude ene wayno nden tigui ɗiɗon seppoji o wasi goɗon junggo makko junggo goɗon tigui ngo wawno windete walla mbiyen ngo winditanno woni noon caɗele faade makko saabu tigui weedi jayden koɓe les échos oɗon jinnaɗo makko gorko biyeteɗo Oumar Kandé ala tigui ko waɗirimo walla mbiyen ala ko soddanimo ɗum ko wiyete protége ganduɗa kay ko kolde hen haw tigui o wawa windude ene wayno de oɗon suka Djiby Kandé wuuri Kaya Mbeya ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde les échos caggal kanna ɓe garti koye avant première film documentaire mo ganduɗa tigui windi ɗum ko Amadou Diaw journaliste ganduɗa ko réalisateur audiovisuel o windi ɗum noon o wiyete ko ganduɗa ko Ousmane Camara Amadou Diaw ganduɗa ko Ousmane Camara carnet secret d'un juge ene wayno noon arti ganduɗa ko yalhaali on procès Mamadou Dia e ganduɗa tigui wondiɓe mumma ganduɗa kay ko tumanoɓe ganduɗa kay ko takka ko mbaɗani ene wayno arti hen noon no hannirta ni ɗiɗon kongi ganduɗa kay ko faade walla mbiyanna wagginde kongi faade ganduɗa kay ko ɓen hirjinankoɓe walla mbiyanna ɓen hujjikinantoɓe ganduɗa ko o laamu ngu ganduɗa ko toññoɓe Mamadou Dia tuumi ɗum fenade ɓaleede kumɗum e nder ndeɗo deftere noon Aissane Diam wiya cette robe ne vous appartient pas, ne la salissez pas ene wayno noon oɗon ganduɗa ko hujjikinantoɗo walla mbiyan avocat taw kay ya ganduɗa ko avocat kalanoɗo ko wodani kañum kala ganduɗa koye omo ñigono men e nder oɗon film mo ganduɗa tigui mo anni yaltinde Dakar Times oɗo subaka natal makko lamtoro pour gueɗe Macky Sall prolongement oɗon TER ene wayno noon coddugol ɗiɗon train kessi ɓe mbi ko Macky Sall satisfait une doléance de la banlieue ɓen ɓe ganduɗa ko wurɓe to banlieue ɓe woyɓe tigui ganduɗa ko alhaali yaha gara yiɗɓe tigui yaltude kono kay hay kalne jiiɗi yaltude ko caɗele tigui dañata ene wayno de ɓe mbi ko ɗeɗon caɗele Macky Sall ñawdi ɗum jeyde coftal belle stade uddatadama ko noon tigui le 210 des Reds kono kay le 210 du Sénégal Sadio Mané ɓe mbi ko ganduɗa ko o marki walla mbiyen o loggi oɗon bid makko temedere jeeɗiɗijo ene wayno kanko hokki fartangue ganduɗa kay ko Liverpool dañde polgol ngal ɗon puttal mum taw kay ko heccanki tigui kanko de heeɓi fartangue ganduɗa kay ko logguɗo on but à 0 ganduɗa tigui ɓe mbi ko Sadio Mané heeɓi ɗiɗon butuji temedere jeeɗiɗi e nder Premier League ene wayno noon caggal kana tigui kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe ɓe ganduɗa tigui stade ɓe garti e oɗon Ligue 1 sénégalaise 12e journée ñalawma sappo e ɗiɗi ɓiijo ɓe mbi ko Génération Foot e Casa Sport ha joni ganduɗa ko ine oɗon doublé Guédiawaye football club AS Pikine kañumen kala oɗon banlieue ganduɗa kay garti oɗon pouvoir walla mbiyen nene de ganduɗa ko étade nawde oɗon Ligue 1 sénégalaise taw kay ko artude doole ɗum ko caggal nde hitande ɓennu nde ɓe mbaɗani tigui walla mbiyen kene heftine e nder oɗon Ligue 1 kono joni de aɓene doole kamɓe AS Pikine wondude Guédiawaye football club ɗum de woni ko tawte nder jayde stade
ɗum rendi woni ko sifa e kele garan jeydi leydi sénégal oɗo suba kaltine non tigi baba Moussa udditen gen udditu eɓɓore wonde walla mbiyen hello wongo e oɗo subaka altine hande woni tan faade e ko ganduɗa ko train ji kesi poɗɗi arde e nder leydi ndi kono kadi ko foti waddede prolongé faya ha Mbour Moussa Niang e Thiès ko noon wiyade faya ha toon walla yettoyo ha toon koko ganduɗa ko ɓuural e leydi ndi tigi Moussa Niang saabu banggue transport ene moƴƴi kono ko mbiyanmi ñande fof ko woni Moussa Niang transport o hoto hanne tan Dakar e ko taari ɗum saabu nder leydi ndi koko ganduɗa kamɓene aɓe cohli infrastructure Moussa Niang aɓe cohli hôpitaux ji Moussa Niang aɓe cohli dispensaire uji aɓe cohli aroɓe liggonoɓe e dispensaire uji mabɓe ɗi ɗon saabu a yiyat to ganduɗa ina waɗi hôpital walla wiye ne waɗi district sanitaire tawa ala cafrowo gonɗo toon Moussa Niang tawa ala sage femme gonɗo toon tawa ko heewi ko ganduɗa yete nani te ɗum fo jeeya koye infrastructure leydi Moussa Niang jeeya ko nawata leydi yeeso ko gonga nani maahe nani fewde ɗum fo so paari tan nafat kono noon wonɓe ganduɗa kamɓene aɓe cohli ɗum ɗon kamɓene aɓe jiiɗi ko way noon yetto e diwanuji mabɓe Moussa Niang exactement surtout ganduɗa ko ɗiɗon les villages les plus reculés ganduɗa tigi hoɗɓe e nder ganduɗa ko leydi sénégal ene wayno yogue mabɓe ganduɗa nde jogui ɗeɗon caɗele hayso tawi ganduɗa ko caɗele laaɓen tawi toon ko ɓuuri toon jojjude ko ganduɗa ko mbiɗa ko cellal ko wiyete afungalu ko ɗum no tigi woni ko ɓuuri jojjude par ce que ganduɗa ko no mbiɗani district aji sanitaire nan toon tawe taw koy ko guddiɗi ngala poɗɗe ngala safroɓe dono ɗum ɗo ko hunde hulɓinide en tawi toon école aji kadi ganduɗa ko ngala table banc sukaɓe ganduɗa ko jooɗoten jangga c'est vrai développement leydi fotani hadde tan e nder capital mum par ce que sa daari Dakar hande plus de 95% ganduɗa kay ko entreprise ay Sénégal walla mbiyen recherche Sénégal économie mum e gueɗe baɗe non fof ɗo e Dakar tewre te pourtant bassin arachidien nene ganduɗa koye Sine Saloum e goɗɗum ganduɗa kadi en tawi e nder diwnuji leydi Sénégal pourquoi pas oɗon décentralisation aussi no mbiɗani infrastructure ji caro e nder leydi Sénégal mi sikku développement ko ɗon ummoto e aussi j'espère bien ko ɗum noon nene programme hoɗo lendi président Macky Sall noon tigui nane programme yo Allah yettina non mo e dow jaam Baba Moussa koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hakkude o naati janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye Bamou Moussa Niang heɗo noon e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane e Mansour Sow alias Thiat